Mais on dit que ça reste pour nous. Comme continue gars comme c'est le cas droite. Jipora. Ah kaleman moi. Asi kanya langsung okay. Allah. Donc ko hay fuku. Ko ya wi ko ay si baxis doki en wonen yetete mi doki daymo. Ondo. Fatou. Yeah. Fatou moy. Kalau lo ano? Sawa. Yeah, ondo tumata. Ekianke. Yeah. Allah mfana mahigo. Dezu. Pano dina Dezu merengalao. Yeah, kalau sonjaki. Na maya tonson ya wadise. Yeah. Okay. Tahu tu bano ada winci ya. Fatou. La revu no yugol ma. Minkan. Sike Allah jibi simiya inen duden dari no kungoto ma dum no kungoto. Be yewtu yar ko gite ko arana telephone. Minkan tay ko reva ko paplo hasi mwali ke midano ta. Oh, ko programa ndo adina. Oh. Hala ne dena sama kala monika. Ani hoga men be gayni goy prepara gon no miutir no be no ho. Ayole. Oh. Jon min kay ko dum tawla. Sicuramente ni programma. He ta yetiro de sama kala andi wa Maria gon kisan. Oh. Wala, andi ba mi. Ando ko jom hewti kando kisana mi ari. Ni mi ala ko nyinde de. Mora un go watta ko. Tapi andi mi arti. Na yugo de ko jom mo goli anda don kam install mamu ndo. He kamenga. Ta berne no weli jagwe. Me ande danu man sa yalti ay avantir ko ay piji ko. Yimbe gere te kajana ni. Mi mo so prefer ande ka kadi. Kame mamu ndo mda ba do kam install ba chula mari manan ko nganko. Mi golla do. Problem wala. Fo kitano ko ande gati yuti. Nangini. Biro mai beja. Fubeja. Babe mangi. Okay. Jon heote kasu duka. Ana gumi gore jo har ko sabina ka restaurant do. Joni maintro. Afu de grande programme de kisa. Katuri ala ho do mun yarde. Ngasi joni mai. Min golam bawo ma no girdi to. Ka bo nyam ngokal. Ya non bere no belim de moskere ro. Sarne no sambu de ko. Ijibino me achirno ga. Sanzi quoi, sanzi anem. Sanzi kusen. Jual aku dengar. Tidak wajib itu ada moko bane. Tidak wajib itu ada moko bane. Dan di koni jiko. Ne. Mesti kuna ada yang lain jaka ada yang tak lah. Tapi nak kau maaf kau orang alam jono dah jama. Kau maaf kau don't beli. Surtu non kau maaf ngangking jama. Kau don't wala ni lang. Mimma mimmi bimbi benan depan dan phone ales aku dengar lah. Ne. Wallahi dah wajib itu ada kalau feu. Ne. Awalan sara jula macce biar sagina na. Min asa defali ay kum ma fun ko ndala jonda don. Non tu yoni. Yo mimmi ya ton lanni. Da wa ya da sagina na bay sa ko vidu kadaro ta ko. Min de mi nyama karmo ko. Ni no gon mi defata don wata do. Yo defa nay. As ko futti mi defa ya. Asi yo defa nay. Awo. Ba to ko juli de. Enjo. Aku nanya.
anche Dai, non io so tu no ya, no ya. Oyo. da yang hilto da do ba man da kunu hawdira Che on ti hawda. eh Ka ngoti en ko. Oy me kide ba sanga. man da kunu hawdira Baba kono ndumi sabino. kon wadi kay Kon brandi on. ayo Min mi do andi da hawjiri o kontarandi ko kontarandi to. Ko kontrandi on ba baba parce que do hay mo yije seli mondi. Mi andi do on ardidi ko yeddi fen. hakkunde Allah ba ayna yan men famondiri baba en men papa makko men yidi men famondiri few be ni joni ko enen andi dar no hadi awadi no programme ma 14 février joni ko jungo ma ha jom fokka juude ma na non Da mo noy mo Mi jadi sen. hari molli fino ko wobbe ko min le 14 gora be ango me alino be be 14. jogi do Jori no si tan no me yawno be ni 14 on gasata. No no. Ko enen andi. Dum ngo juude me won. Fay ko ba ina mo be dum. si en jombanali wara mi huliten perdum par ayi mo welti fi o sonnajo do ko Allah to ngandi Ɗum ɗon kan en jombana mo ni ki sango non tigi ɗon tinna tinna wonde wadde ɗo ko ñalande balla waɗi ɗum annike ko ɗum ɗon tun habbe ɗen Lani e menteni le 14 février. Mi jombay se Allah jabi. Un point c'est tout. Kono dum mi sabino do mi yalta. pro ida yaltude ba Joni mi yo ala tun andi ko yaali ka yarda ba tan donde anta eɗen woodi ko yewtane fi muɗum ngari na tim fo oy hande noon fotagol fus ala ɗo on naati foto ɗo joɗɗe ɗo noon kadi henduy fo on seeɗa on naati foto min miɗo mari golle accutode mi darata finition ko finition On ko yewti ndanka mon. Naam baba. On golo mapunde ya. Aw. Mapunde ande. Kam ko en. Naam. Wona mone goddo mi woni. Wona faade fi fus sina faale hiwgo lore am. Mi wona do mi jodi no har lanka janani di Senegal. Ko to mi de buri yaade gokko gokko. Ayi ko ma yoti ko ma. On don andi ɓiɗɗo gorko sa jokka e hunde hara e hunde jokka mais si woni ha a jokki goɗɗum Goɗɗum jokke. hara probléme ji wino mbawa Ko non tigi rewu. Komi jokki ko Goɗɗo waɗata ko woni ko fenani. komi jokki kon Naam. ma pinala par ce que ɗum ko min jokki mais ko jokkiɗan kon no ma pini Aw. mi falete si tawi woni no wawi newade e juuɗe mum wallulam heɓa lekki gaño komi hiwira hoore am tawa gaño wawata lana fus Ayi. simi heɓi ɗum alhamdulillah ko ɗum yahi ɗaɓɓugol Ayi. haray mi heɓi simi heɓani toujours kay ɗo ko ɗum yani ɗaɓɓugol ko ndar no wawi ɗo wallude o wallonnam Ayi. Nan. aw famde sonde lawaade gotude Kana vida. allo sabona minute tete Kana vida. Kana vida. Kana vida. Kana vida. Kana vida. Kana bana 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 Baba, nam farla kon ko an gase. Min kadi si Allah lam don jabi. Kanko woni lam don. Kanko mo kanko wawi jogi. E be lettimaki nan. Gaño ma wawanta ma fus si Allah lam don jabi. Kono lekki ki mo inanteki. Si woni hanki mo inama. A gollirino mi indirma non. A bonnali wadam. Min moƴƴin ɗon min jooɗi ɗon moƴƴini kala mi miiji goye mi miiji na waɗugol ma mi miiji tun arta e an o nafere ma noon simin nin waɗete ko ɗum arta e an ko gooto wawantama goɗɗum o nam innugol noon kal mi wawa bonnitude de
Joni hammo ini min lanni lutti ko gay ko woni to gongo ko non nan ta wulu fusande gati stay woni mi do faamude ko on do yewde ko harade mi do faamude ma ko dum so mojjini le kiki har ko ono miji wadi gollam ko boni yitto to e mum hara abonnali wada o hara bonnali wada sa bonnali wada o wona fere man non fi goddo go kam ko jo wawanta ma goddum ganyo ma wo wawanta ma goddum ok joni mi do hedi programme salle joni aya ara bila nimo inande balegi nan aro jango bimbi ka honde to si atu fabbi jango ara fabbi jango ara salle nan aro dollanni andi ko dollan ara minnu ma yaaru kikire ronkuda arde wallahi kram ko ki passion ji din tay nena nadi lan e programme go mi wata softade no men famudira min do mi sikku nonu kono ndengande no adio mi tantuno numéro mongo andi ngolo mi wata arde me lati fe yal fu anda aris don e golle mo mas don ka jamu andi silangol de telephone jire mi danni nay telephone jire silangol do ko don tigi go miji no mini no gasa wa yaade ta golle mo ne telephone sona don gollu wadi hande dai mi hettige mi tay mi hewtu gakki san tay mi hewto yalni ka su min kan mi mojjino le kiki okay hawa na gara ni kile chongi tako danki kindong adunala besengo don baba sindi an kino de sa hu ni no baba ko mi inu ma kile kido baba on dole kimaki nan on dole kimaki nan aw on ara bonnal wada unde joni tumo ko yare ka ko lote a loto ni ka ko wuje ko ya loto wujoda bimbe kikide nan ara nundum ayaltine ko lutti kon fo nada hanki lanna are ko dum sikido lanni mi arto yai ka are hay nare lanni don don are lanni sala joni fi programme hore kudon ko honno joni don ko yesu sodi do nari don dawo mo sokki la dange dum hano ha tak bu hano Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jode. Aleja. Aleja. Aifi. Hey. Jode ba, jode. Kana la gane ne? Hey. Na aifi. Jan tun onon to. Jam tum pay gay. Bejo. Aray mo benoga. Oe. Be seni do sarlo. yondo ko babe ngani Babe mani ne. O mari do suka yettudo. Moko faajo fi ko me yidi wo hiroto. Kono muktar la ngandi mo ne yam. Yeti mo beno ne iya. Haray nata na hodni menga. Haray me de hika mondo come fala. O bi dando mutar. O si fanyo langila ka wonno Dakar parce que tongo io ari. Wo kanko e jiwo mo inite don ari be yewtude Facebook. O Facebook ne baba. Facebook baba Ewa Facebook ne ari be yewtude ton nan kala o holli on faale. Wo mo faala mo doga sunna farilla are ko dum aro wari do e ngal. Mayni joni me ari me hota ka famiga me hiwronire fami on. Me nganda situation o me ndara sey hawri jebe jogaki me holli faaga do are. Dum men tay me hori ko mo ngal kana no mutar onon tigi onon woni baba mina ni ko mako don ko on wi kam on ari kam joni ba wona min tunje yo jiwo nam baba bakko ala do yehino sarlo nebi kono fami baba la makko no ga joni si mi yitti die ben non
mi wolanayi ɓe ko yewtuɗen kon ɗo fof ko woni wonde mine loyede ngal joni probléme ala ɓe gandi minen tigui ari min ganda mawɓe ngala ɗo ko ɗaɗi min weddiga sino ɓe gandi onon kon sonnaɓe ko minen worɓe ɓen duwa waddude siɗum kono bono are minen heeɗi on joni ɓe guilɗo ɗo ara aɗani ɓe pika joni ɓe heɗade ɓe ka aray miro yandi ka ko wadno ara ɗon neeɓi nanade mo neɓata few ba ɗum ɗon hay wota wula siyata neɓata wala ga ka ɓen mo ka yaye makko liga yo mine yibtade so arti on ande mo min hewtuno mine baɓe si Allah jam ha hewta mino mbaba seno awa en sen donné nene ara e wi ɗum nani mi ɗoyta meɗen hiiroɓe moɓɓe so noddiɓe ɗo meɗen hiiroɓe si Allah jam hala koko mi saggini summi ka yawɗa o andano arte kamine lunoma ko joni hewtata mine lama yaha yottina rewi doɗa ka ya wona toon ha ka ɓerde ma wutti o a hewtata ɗan noon ko gorejo ma accuɗa ga kono ko nouvelle jano bonnuɗa ɗo hande a bonni ko moƴƴay noon seeɗa o sukamo yewtidata e mum ka Facebook honno ɓe wiyatamo toori jem mago yaray ɗo yewtude kono no wiyete Moutar nene Moutar tigi kanko e baabe makko ko joni ɓe yiɗo on ɗo gandi jamma on peetu ko min e o walta yewtude téléphone o gandi rewal ngon fopp nini ko simi yeyno on ara ɗo ron kon ƴettugol téléphone mo gon noddolla ko ɗum téléphone waɗana ko fiyoɗama miɗo jogui ma immi noon ko jokkitanmi téléphone ko mi jogui ko mi wawata composé ude kono mi noddirtama ko moƴƴa ala noddolla ma onon tigui moɗon jokkitolla ɗo gandi yeeso si a yeehi ane onon kay ko watton ko moƴƴa soɓe ɗo wawatama ɗum ɗon few simine lima yaw komi ñeluma kon heñe ara sa ya rewidi keno ko honɗum mi wawi téléphone gon mi wawata golɗirde mi nodde hon kono ɗo wawno e minde pay ko noddanmi ma onon tigui jokkitolla yaadu wo sa naɓorali wo addoray awa hari noon a naɓori barkiki artidi e kude ani eku min yewti noon figari wo ko fiɓɓe falama hay mi andani ɓe arde ɓe tawa miɗo defude ɗo ɓe wiɓe ala ni ɓe ɗon babimma no selno ɓa noon famille ma babalama ɗon mi yeti ke ɓe habbo joni koye yewtani ɗo yiɗa andiɗa yiɗi de mi wowlanaɓe ɓe ara ko ɗum wonɗon inde simiɗo hiiɗi ɓamiɗo andi ɗum wonɗon ɗo gandi jemma on peetu mi ɗanata ko mi waala e haalde ɗo Facebook ka weeta iɗa andi onon jiɓɓe on jaɓata joɗade e jemma eyo miɗo andi miɗo hiiɗi mo nani nene onon tigui ɗo gandi miɗo faala Moutar so andu taw kam mi rewri ha mi endi numéro ma a tawayno vraiment ha haray nan faala no mi wonira sa yi min ni yar fotten ɗo ko fino yewtire moƴƴere en wawa e wulde a faami sagan a wawa la nattude ka suudu hande a jombuɗa ɗo temedere heɓata mo ɓiɗɗan on wiyata koto a heɓata ɗon mo ɓiɗɗan on wiyata jaaje a faami sagan a natta lan ka suudu ɗum woni ɓeygu ma ara noon sayi hande mawɓe an ɓe ƴettilan hokki o kikalajo ɓe mérita o kikalajo ɗum fof kan waɗi ɓe nodduma tene ɗuma yewtude ko yettoɓa yama jaɓata ɗo yewtude ko yettoɓa yama joni ɗum woni ha mawɓe an ɓe ƴettilama ɗum tigi tigi fami waɗa ɗum waɗirte o walla ala yandi mi wottaka suudu fi Allah mi ƴeewi ɗum waɗa fi boobo men hawa hakkude ma Allah ko fiɗum ɗo noddirɗa alan ɗo fiɗum nde noddirmi andi c'est que andi hay ko darɗen ɗo ko lan holidta yimɓe ɓen tawden ɗo par ce que ɗa andi yimɓe koɓe ñaama ɓe ɗon tina koɓe haala ka ɗa andi siko tawi ɓe dari ɗo andi ɗa andi quartier o no woni ɗa ka andi ko haala gota woni yaltoyde no andi ɗum ɗum ko fi sifande yewtere ɗo a falama no illitirde ɓa hok quoi par ce que jiba ɗi rendez-vous ji ɗo argol daroy koye woy sifa ko yewtere woy regarde ce que ça fait mi ndawi mi tawi nokku ala ka wawi fottude sina ɗum no simi noddirma hella ɗon voilà programme o no compliqué seeɗa mi nani ko explique ɗa kon fo mino compliqué seeɗa wona hono parce que non écoute nini ɗani ko no gartirini mi anda ko jombugol fo réglanoma jour on fixama hono Moutar écoute mi haalante o na évoqué ka on ko sa wawa jentade mi haalani mi haala si c'est pas possible aussi joni wolu la jenti voilà affaire mariage artiri ni mais yewti minen mawɓe jiwo min famodi jour on fixama bientôt mariage on waɗa si Allah jaɓi comment est ce que min mi wata komi ƴetta mi artira ka suuji
puttan daranmi fi yalla annil ɗum ɗon daralanmi an ka ko non debbo ma ara noon sa yi min kadi hande ɗum ɗo waɗiri ni koko yawɗa ko joɗɗa Sénégal ha jomum mo halande dandi c'est pas possible marsata sa wi lalle marsata hootay hiɗuɗa añuɗa mi hootay kama sa wi marsata mi hootay kama fe forcé min ay jombuɗa ɗon temedere ta a heɓata ɗo mo ɓiɗɗan o wiyata ko to heɓata ɗo mo ɓiɗɗan o wiyata wona ɗum noon sikki tan mawga gérali tan mawnudu wino noon fiya faamu quoi parce que a falamala jawde ɓernde an min naati sonku de komo soli paɗe mum si goɗɗo